Assalamu aleykum, salamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓooɓe men ɗo e chaîne DJ Ben Production. En calmini gooto fof innde mum e yettoode mum. J'espère oɗon e jam, min mboɗo selli, alhamdulillah. On mbayri nande sawtagam ɗo e chaîne o, mais ça va, alhamdulillah. En ngarti no ngownoɗen waɗde walla no ngownoɗen waɗirde, donc analyse série men arɗo e Dieyla. Peut-être série o waɗino pause seeɗa, mais alhamdulillah, ɓe ngarti. Ngoppirnoɗen ko épisode 10. Donc hannde mbaɗten analyse ko épisode 11, inchallahu rabbi. Donc njehen générique, ngarten jooni jooni. Ok, merci beaucoup. Caggal no njeɓɗen générique, avant tout keɗen kaala séquence uji kesi ɗi, il faut duttoɗen e précédemment. Précédemment woni hollum? Ko heɓno waɗde ko ɓenni ko, parce que en njii série o jooɗinooma quelque temps, joini épisode 10, peut-être taw ɓe ngonno koye réalisation ngaji walla ɗin genre uji, du fait que ɓe mbaɗi, ɓe dutte précédemment, yimɓe njiya, parce que en njii précédemment o, ngoppirnoɗen épisode 10 o ko entre hakkunde Arɗo donc e Anta. Woni Anta sahano haalantumo gilli makko faade e Arɗo, en njii ko Arɗo jaabimo. Donc ko ɗon ngoppirnoɗen. So tawi en naate e épisode 11 o, donc séquence numéro 1, en njii Anta nana woya, nana woya gojji cattuɗi. Ndeysaan, holko Anta woyata? Anta woyata ko wonde hocci en tant que ene woni debbo, donc haɓɓi ɓernde mum, yehiro gorko, haalani ɗum gilli mum. Donc pour Anta, wona non seulement Anta haali gilli mum rek, donc Arɗo waɗi mo rejeté, o wone woyde. Non, non, wona tan ɗum tan woni cause gojji ɗi. Woni cause gojji ɗi pour konko Anta, le fait que konko o haalni Arɗo gilli makko, joni Arɗo kañum ne waawi sikkude konko o wona debbo peewɗo. Wonde neɗɗo ƴetta responsabilité, ara haala gilli mum. Donc konko, pour konko Arɗo waajo ne waawi sikkirde konko o wona debbo peewɗo. Kadi omo sikka kadi konko juste Anta o waɗirimo recevoir e galle he ko intérêt, sibu omo jogii e mum gilli, gila o yii ɗum, omo jogii e mum gilli walla ɗen geɗe, walla donc Anta ko johoowo, kañum ene ɗaɓɓiroya worɓe. En njii Rougui miñi ko ari, donc vraiment kañum ne aussi tension, aussi tension, parce que ene waɗi triste tellement la manière dont kadi Rougui no waɗiri témoigné mawnum ni, en fait no wayni e jikku mum moƴƴo, machallah. Donc kadi en njii haalaji Rougui ɗiɗo ko haalaji kadi pewɗi, machallah. Donc sen jeki ha yeeso, ha yeeso en njii entreprise. Donc cela veut dire, sen mbi entreprise, le problème d'entreprise art hakkunde Dieyla e Hawa Ba, walla mbiyen Madame Ndiaye. Donc en njii, donc cela, sen paami affaire o firti, donc entreprise o gonnooɗo e juuɗo Arɗo ummitiima heen, donc arti donc e juuɗe yimɓe woɓɓe. Cela veut dire kamɓe mission mo ɓe ngonno e dow mum gila ndeen o waɗi réussir dans la mesure où, parce que en njii hannde Monsieur Ndiaye nani entreprise, Hawa Ba aussi, donc madame mum nan ɗon. Donc sen njii hakkunde Hawa Ba e Dieyla, donc affaire de dossier o waɗi causé problème, parce que pour konko Madame Ndiaye, donc Dieyla waɗaani bien rédigé dossier o no haanirta ni, ɗum saabi dossier o tardi. Mais sen njii réaction Madame Ndiaye, ma waɗ surprendre heewɓe no waɗiri Dieyla ni. Yimɓe heewɓe ma kaaɓan Madame Ndiaye quoi, le fait que no waɗiri affaire o ni et tout. Mais min kam de ma part, donc affaire o pour min c'est normal. Madame Ndiaye waɗira ni réaliser affaire o. Parce que hoto njejjiren, sen njehiino e saison 1. Saison 1, sen njehii toon. Donc, Arɗo wonno chef d'entreprise. En njii caggal Jamila, caggal Jamila, donc entre Arɗo e Jeyla kalten, donc écarten Jamila, hein. Donc sen njii Arɗo, so no moment no woni chef d'entreprise, en njii Jeyla, donc wonno princesse entreprise o, parce que en njii caggal no konko Arɗo no jogii gilli faade e Jeyla. Donc Jeyla ko debbo keewɗo jam, mais en njii konko Jeyla sahaa no woni entreprise o nde. Donc Jeyla ene rokki kadi employé ji jam, mais au contraire employé ji ɗi won liggornooɓe ɗon ɓe, kañumen ndokkaani Jeyla jam, parce que Arɗo no ari nde faymo ko dow, faymo ko dow. Donc Madame Ndiaye aussi so ari, c'est bon, waɗirani yimɓe ɓe, parce que waɗirani affaire o, waɗirani kadi jouer oɗo rôle, vu que kanko ara Jeyla no wonno e jappere nde, on peut dire, no wonno heen nde. Donc kanko machallah o alaa problème. Donc ko employé ji njiɗi créer nden problème, le fait ko ari o woni dow mumen. Kanko Madame Ndiaye so ari entreprise, bon, pour min c'est normal o waɗani. Pour min geste Madame Ndiaye o, kañum ko juste rek pour ha mbaawen janngude heen, ha mbaawen janngude, parce que affaire o no waɗi leçon ngaji moral baɗɗi fayida. Donc ɗum ɗon kadi aussi ko enen mbaawata yeeɓande ɗum koye men, nganndinen ɗum koye men. Mais so njehii ha yeeso, en njii hakkunde Madame Ndiaye e joom galle mum. Madame Ndiaye e joom galle mum, moment, donc no Madame Ndiaye wi, so ɓe natti waawde waɗde alhaaliji, donc ƴeewen woɓɓe. Mais en njii, donc c'est comme si konko Madame Ndiaye ko konko waɗata manigance affaire o, konko waɗata diriger le directeur. Et puis fotaani wonde directeur en tant que directeur, donc baɗɗo chargé de tout, hay gooto fotaani wonde yeeso ma, hay gooto fotaani waɗde mo dicté ko ngonɗa e waɗde. Mais peut-être conséquence uji maɓɓe ma ngaro yeeso. Mais so njii Jeyla, donc no ari directeur o, donc le fait que directeur o au lieu ara, pour min la meilleure chose, bon, pour min e pensée am, la meilleure chose kono Jeyla ari nde, donc directeur o namdom aan kaari ari ɗo, holko renndini mon? Parce que konko directeur o mo anndi holno debbo makko wayi. O ara o wiya kaari, kaari ari ɗo, donc holko woni problème on? Mais en njii directeur o, la manière dont no waɗiri ni, j'ai pas besoin d'explication. Donc pour min o fonno heɗaade Jeyla haw nana ko haali. Mais en njii, en paami rek affaire o ko debbo o woni caggal. Arɗo nana leli, ndeysaan. Ene miijo, ene miijo mare ko namdi ko jaabi Anta ko. Mare omo foti ɗum jaabaade. En njii omon waɗa science alhaaliji no njaari ni. Donc, mais konko Arɗo, donc en njii omo haala o wi, quelle que soit la situation, haalande neɗɗo goonga ɓuri. Donc tellement ko neɗɗo aadiyanke, kadi wonmo aadondiri, mo aadondiri o. Donc o annda so tawi nana heddi ko ɓe kaalduno ko haa jooni, c'est fort probable konko waɗira ni. Mais omono miijo Anta tawnooɗo ɓe caɗeele, nganndanɗaa hoore ma to tawi mo ni, te jamaanu hannde mo nganndanɗaa hoore ma, njiyaa neɗɗo, ƴetta ɗum, nanna ɗum e galle mum, ko responsabilité mawɗo namdi. Ɗum ɗon fof Anta ƴeewaani ɗum, nanni mo e galle. Donc kadi ari haali gilli mum, donc konko o jaabiriima ɗum ni, mais pour min ko haydara, parce que ko goonga wattintu. Ko goonga wattintu. En njii caggal ɗum ɗon, konke Arɗo, donc Anta e Arɗo nana njewta, nana njewta. So tawi yewtere alaa, paamondiral weeɓata. Donc en njii eɓe njooɗi, eɓe njewta. Mais en nani Arɗo ko haali. Arɗo kañum, donc waɗi remarqué e makko. Gila o ari o haalani ɗum gilli mum, yiyama ko changement total. Changement total. Donc en njii Anta kadi aussi, donc jaabiima no jaabiri ni kadi tellement no waɗi triste. Anta ene heɓi gacce haa nganndanɗaa hoore ma, so en ƴeewi hay pour o tukkiro ko problème. pour o tukkiro o problème. Mais sen njii Anta waɗi triste e réponse makko. Kadi ko debbo ko poɗɗo yidde, malgré no arde e gorko o ni, o haalan ɗum gilli mum, jaɓaani, wonani mo gacce. Donc en njii o Anta, donc peut-être konko ko ɗum o jaabi. Donc mais Ardo kañum yiɗi alhaali o artan wano début ni. Donc e nder heen ɓe paamondiri, e nder yewtere maɓɓe ɓe paamondiri. Mais sen puusi haa yeeso hakkunde Monsieur Ndiaye, donc e Madame Ndiaye, walla Monsieur Ndiaye e Hawa Ba. En njii. Donc Madame Ndiaye nan haala affaire de respect, parle de respect. Donc haala affaire de respect, c'est comme si donc employé ji gonɗi ɗon ɗi, les membres, donc mbaɗani mo respecté. Et puis sen ƴeewi nder affaire o, donc nder série o, mais konko Madame Ndiaye ko konko waɗa provoqué waajiɓe, o waɗa ɓe provoqué, en même temps o waɗa ɓe taxé des problèmes. Donc addana ɓe problème entre sen njii o ummima e Dieyla, donc o fayi e Diawo. Donc pour wiide Diawo wirtimo mo, donc hay salminaango heɓaani e makko. Pour min, cela ne doit pas causer de problème. Mais en njii Monsieur Ndiaye waɗimo recadré wonde debbo foti ko wallude joom galle mum. Debbo foti wonde ko exemplaire. Hannde konko fonno omo foti salaade won geɗe ene nane e entreprise o. En tant que wiyeede walla wiyeede joom gallam ko directeur. Mais sen ƴeewi ko ɓe joué ɗo ko hakkunde Monsieur Ndiaye e Madame Ndiaye. Donc ko affaire gooto baɗɗo fréquent e nder men sen ƴeewi. Donc so wiyaama joom gallam ardi kaja walla baabam ardi kaja, donc on a l'habitude donc de wasde waɗde respecté règlement ji ɗi. Parce que pourquoi pas a watta respecté, parce que mbiyata baabam ardi ɗum. Donc nane leydi ndi a heewi ko affaire uji nganndanɗaa hoore ma ko réalité ji men ɓe jouata ɗo e série o. Sen ngoppi heen haqqille. Donc walla neɗɗo ara, baabam ne jogii haalis, mi bonna. Donc exemplaire uji ene mbayno leydi. Épisode 11 o, franchement, waɗi des leçons de morale. Donc baɗooji yimɓe kadi éduqué. Donc kadi des leçons nganndanɗaa hoore ma très important. Donc yimɓe ɓe aussi mbiyama yo continue yeɓde série o, mbaɗa abonné, mbaɗa ɓe soutenir e njii vidéo maɓɓe. Donc kala jiɗɗo waɗde soutenir, numéro o nan ɗon. Donc kala to mbawɗa wonde e monde o, so Wave, so Ria, so Orange Money, tout. Donc nan ɗon, c'est votre frère DJ Ben Production arno waɗde analyser épisode 11, saison 2, série Ardo Dieyla. Donc men ngari 12, inchallah. N'oubliez surtout pas de vous abonner à la chaîne, mbaɗe activer la cloche de notification afin d'être courant de nos prochaines vidéos. Mbaɗe like. Donc lien épisode 11 men mbaɗ ɗum ɗo. Inchallah, kala mo yeeɓaano yeeɓa, kala jeeɓnooɗo kadi aussi so yiɗi faamde chronique o walla analyse o kadi so yeɓti ma ɓeydo faamde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.